Korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka abutiya metiyar mudi korka hikka korka beldo abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawur mawe abutiyam terno mudi korka hikka mawur mawe korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal abutiyam terno mudi korka hikka mawul mawal korka hikka korka beldo korka hikka mawul mawal Dudam do ay dara sana ya wala bibi saani da koy ban caggal ko an wondo jinnaal minen fof woni mawna on jinnaal astu alontido yumum astu alontido bammu astu min no mi ani mi tampi mi lorli mi netti ñamde yana yam mi netti lelade mi ɗano mi netti ɓonnare yana yam yoɗe yam sabu fof ko mbanmi ko noon mi andi ko hoddiɗo kadi e seydani iblis noon wawi mbir wawi mbaddi caggal mi waɗi ko waɗannomi ceedo moodi jimmi ko wallede neɗɗo famɗi doole kadi tooñi yi tan ko wallede jimmi noon gadda ballal ma kalda e astu hunde yo gas min mi jaɓi tubanimo mi tubni Allah mi tubnimo konko ni somi tubnimo jaɓini kam ni siɗɗo Allah wasa yafade mi wi astu yafom tan sabu mi tampi e kiɗo danki ɓoli joɗɗen astu mofti leese mofti mallaji uddi cuuɗi haydara heɓata hay galle ayi minen miɗo waɗi ɗum mi nani haala ma Seydou Ba mbaɗɗa ko soofi Seydou Ba ko mbaɗɗa ko tarayir wiyete Touba ko tarayir ka baɗɗo tarayir assu ko muusi ko assu Seydou Ba sa yi haɗa sooda debbo e dow assu yo taw no jari ɗum way cukalel toksel an Seydou Ba aɗan ɗum sinno ko caggalleɗi ko a pédophile wona o mo coɗirɗa assu ɓuri ɗum salamu aleykum maaleykum salam ñallene jaam hay mbalene jaam assu ɓuri moɗum goppaɗo assu jaha ndewa e sukaɓe toko Seydou Ba hoddiɗo woppo hoddiro ko belanterima an anani kada assu ñamde jaha to aɗa verta toon kalis ma min ko nanmi koye galle o joni sam ñami gertogal galle Abou Thiam ñammi ɗum assunen sigue mburo e boor tan aɗan min kam so hedditino e yiyam tan taw dewgal ngal iwi ɓooyi way assu wi lalti ko an yiiɗi muñiɗo heege assu muñiɗo ɗom ko ala ko muñananima lewru korka an kam mata uddani saison uddino hey ala ana uddani saison nasa udduno saison a jaggetake la main dans la sac franc grand délit an ko mbaɗɗa ko crime nafi assu seeɗa tan omo ɗeɓi tidde nda so tiiɗano on wawno mayde o probléme kedi laabi kam assu wondani e cardiaque so wonno e cardiaque on wawno mayde holon waɗi ɗum sababune ma neɗɗo no muñanma ɗum ɗon fof ƴetta debbo pawa ɗum e dow makko an suuduma ndeni hay matla rasol o ala ha jaha conna debbo matla rasol dokkamo 100 ujunere te Seydou Ba an mata yejjit tegema ko 100 nannuɗa hen aɗa heddora ujunaji nogas e ujunaji jeenayyi e 300 e tegema kono a yejjitani gila rokkira 100 ko tawi holon yaafi min de mi tinani ɗum neɗɗo ya ha yaafoma tege makko hande aɗa sodira ɗum debbo wona gueɗe neɗɗo wayi ko ceeno moyti a hunde ɓenni jaran haltude min ko ya wallam an kay wi tan ko a juumin Abou Thiam wi ni darɗa hen kono a haaltaɗa haalta ɗum kay ɓeeɗa fitina yiɗami haala ala ceeno ana yiɗa mi yiɗat
mi jaɓi a watta bone ma par mbiya haala ka irtata haal mi irtata haala ka istu wat kuddu istu mi jaɓi gonɗa bonnene mi jaɓi aɗa bonnede eyyi ah asu asu kam mbaɗa ko ɗani asu te pawa barme tan natta nder suudu pawa barme tan natta nder suudu assalamu aleykum he ode ko neɗɗam ceermouti neɗɗam baylel jungonen oto wiyami he min wona neɗɗo ma min nattat wonde neɗɗo ma ala siba baylel an a wona neɗɗo ko addi boni a waɗaka barke fulaka e ma ala baylel eyi anko ngamma baylel ko ŋaaɓi kam e holɗum ha ko ya anan naate nder wuuro eyyi ha ya arɗo ka koɗo Eyi. naata nder galle janon aɗa fiye ɓii janon holon piyemi wona matiére ma piɗa o a faami non kam baylel o ko sava heɗimi ga to piɗa ɗo tin no tabal lettre uji ko heɗimi ga nana ko kalantumami ko eyyi commissaire noddi kam ɗo commissaire holon i aɗa maccito janɗa to madiane ha madiane wona majjani eyyi mo piɗa o pour kadi fiyam holon haram mam ha haram mam memanimo wallahi mi fiyanimo mbudaw ko mbiɗo kam piiɗo ɗum wona haalide aɗa andi ko bundaw piɗa nanguɗa piɗamo ha ɓorda horde astahfirulahi mata ko pembiɗo e caggalam o pema caggal makko wallahi mi ɓorani hornde ko an ɓuuri horde an ɓuuri horde la ilaha illallah Ko an? an mbudaw asu tawa kam ɗo wiye seydou ba koko yano no gére mbudaw asu yehi hawri hen ari ɗo no laawi tan jami toon te wallahi memani mbudaw salamu aleykum mbimo mbudaw mbaɗa sohluma yewtere o wi kam ko woni mbimi mbudaw ko mbaɗɗa ko de yoɗani hakkude an e asu nde asu ko neɗɗo ma ko sehil ma wona ha hande wonko ponnoɗa miijade sona heptude gorko asu ɗo de kanni ha a fimo Ala. heɗimi ga ay oɗo probléme wona an wawi réglude ɗum ko seydou ba wawi réglude oɗo probléme pourquoi aɗa naati hen ko nannuma hen miñam ko miñe miñam ko miñe asu ha asu tawi nanmi hen miira ko an musidɗo mo resimo wona ko seydou ba resimo an ko an a forani yaade toon ha naata nder galle jaɗan aɗa fi ɗum joni ko mbaɗo kam pelente holum ha janggo aɗa foti notiyat toon commissaire wiya wiyam no wiya ar toon janggo janggo war feere jaha toon anini nanko kalanmami ko haade anan nanta ñandentami haalimami ya oppu ɗum ɗo ya tiɗɗa hoore e sawa naata ha nder galle janan ɗo aɗa yaada fi e moƴƴi baylel debbo janan moƴƴi baylel ha Anne mana kadi- ɓi janan mi anne kadi manda fof ko hatma ñifte ko téléphone ma jogoɗa téléphone tan aɗa min huuɓiɗa ñifora téléphone o aɗa yimna téléphone tan min ñifora ha commissaire nodduma hen on data kam sibu ko min wonnimo wuure kala ko kewe wuure on data kam haalnami a faami war feere notiɗa a faami kalmam ko ew jam tan woni toon mawɗum ni mbaɗon e julde nde e en jetta alhamdulillah allah ken kadi wattuni guuri ha yeeso Amin, ha amin. yeeso mum jaɓan en korka men ko rewa hen allah yo allah jaab ko woofa hen ferguita tata yejjita foof yo allah jaab yo allah yo allah yaafo kala ko tata ferguita juuma yejjita yo allah yallo yaafo yo allah hokkente ɗo saha nguuri eyo bon noddirnomi on ɗo de ko jaam yalla ɓeydu jam nde tawno yimɓe so koddi tan jiidi yimɓe so koddi jiidi surtout kadi yimɓe so ndesodiri tan won gueɗal manggal to allah subahanahu wa taala woni hakkude mumen onon resnirɓe oɗon ɓeeɗiɗo won gueɗal manggal woni to mon gandata ɗum tan ko ene jogui ko oɗon mbadda so ndesodira noon cuusa ɗum waddude cuusa son mbaddi tan eɗen muwola yimɓe gulla noon bone mbaɗi wadde noon wonko mawni ko woni hakkude mon jinnomi noon tawde wonko allah subahanahu wa taala hoddi rewi ha yetti ɗo woni ko kewi hakkude mon ko jinnomi ko jallodiron jafodiron wadde mon foof yallo goɗɗo yaafo ɗum ewa ko ɓenni ɓe mbi rawandu willirta laaci ko ɓenni yo ɓennu
ay ko ɓennu go yo ɓennu kadi ɓe mbiya ko saɗiri so goonga so kewi tan foftama on gurdi goonga on pofti kono kala ne jiiɗa luural waɗi e kurtu waɗi nguttu waɗi gueɗe kewɗe mbaɗi goonga ala tan ay ni ko kewi hakkude mon ɗo ko wona mon mo wonani e goonga tan kono sinno gorma fof woni koye goonga ɗum kewata wona wadde noon tinnuɗe jallodiron jafodiron duttidiron eno mbawnoɗen ni ñaagoɗen Allah no mbawnoɗon ni yeeɓe no mbawnoɗon ni weeli yimɓe fof yo Allah subahanahu wa taala ɓurnu ɗon yo Allah yonu ɗum moƴƴin ɗum ɓurna ɗon nde tawno ɓe mbi dewgal fof ngal jiiɗa dewgal ngal ne waɗi barke ko jomumen tan guittata barke mumen par ce que enen fof enen pawete en guiri men wona jiya hakkude debbo e gorko jamma yo ñalawma haare fitini ƴettoje yummiraɓe e babiraɓe pelɓodira ɗum barke dewgal mon yahat tan barke dewgal mon yahat tan debbo yo waɗa respecté jaam galle mum kono jaam galle kadi yo waɗa respecté jaam suudu muɗum kala ko poɗɗa wadde an gorko waɗ ha timma anen debbo kala ko poɗɗa wadde waɗ ha timma hay son gorini probléme watta caɗele mbatta kono enen noon a yiyat hen goto wona tan neɗɗel bolle puuɗi neɗɗel huuya haya goɗɗo tan daari goɗɗo tan dogata goɗɗo tan yahata artata ɗum dewgal ngal yahatade ko ma ɗiɗo ko dimgal ma o jagga ga o e jaggato eyyi ko ɗum nawata ɗum yeeso ɗum townata ɗum welnata ɗum noon jallodiron jafodiron ñagoɗen Allah kadi yo Allah dandu en e hono ɗum ɗo watta kadi nden toɗɗon no feewi e koye mon ɗum ɗo watta Seydou eyyi ceerno Abou a jarama Allah jarama o yettani sababu waɗa yettude Allah caggal jettumi Allah an jettami hande woni laabi ɗiɗi aɗa waajo kam aɗa noddami aɗa waɗiya ha kaɗo haala guila fuɗɗi ha joni aɗa daari hen kadi min ko min yamnoto astu min tubanto astu yo yallu kam yaafo kam mi juumi kadi e gacce aduna mi wawa to jangtade hankkandi saabu kadi onda seyɗani wawi mbiɗa wawi mbadde kadi ko hoddiroji Allah ko sowona ɗum min mo andi guila min gondi faade hande mi meeɗa fawdudam hay goto hikka noon Allah foddi ko fodore ndeɗo Allah hoddiri ngoɗo hoddiri ko ɗum yo yarlumi o yaafo kam hande gacce keewi am susa yaade jama susa yaade hay nokku astu yarlumi yaafumi wonta wattu wonta foof debbo hankkandi e dow makko hankkandi kay foof konko tan yalwoto yaafto deram Allah jarama ya ɓooy jokkude endam gati darde nde dariɗa nde ko darde julɗo kadi ko ni tan neɗɗo wawani bandum daranade ɗum so wone caɗele so wone belema min noon Seydou ko ɓernam muus fittandam haaɓi soki sabu ko Seydou waɗimi ko fota waddemi ɗum mi haɓe ɓi nenam sababu nde Seydou kala kalɗo jamma e ñalawma mi wiye min ko Seydou tan jinmi so Seydou ubbanimi mi ubba ɗum mi yiɗa hay goto ko Seydou jinmi to gonmi ɗo tooñi kam waɗi hem ko muusimi de kono hatta ko hande ɓurmi yiddemo kono Seydou sinno o sodirno ham ko goɗɗo ni ma mettam gusso ɗon kono Seydou nde yilli fijirde ala mo sodirimi so wona mo mbaɗmi sehilam mbeɗa waɗi ɗum ɓi nenam so Bundaw hangama yo Seydou ƴoƴ so Seydou hangama yo Bundaw ƴoƴ waɗi kam ko muusimi kono ko hande ɓurmi yiddemo kono Seydou woni mo yonnani min mi haɓe hay bi nenam sababude Seydou julɓe kaali hefreɓe kaali kalɗo fof mi wiya min ko Seydou tan ma e ɓerdam so Seydou ubbanimi tan yomi ubbu Seydou wimi min hay ndiyam sorata hakkude mi Seydou wona dañal rendinta min kadi wona basal serdata min kono Seydou fota yobde mi ndiɗo jobde kono kala kadi ene wawi waade ko joom gallam min wona kanko foti yafnade kala hen kadi ko wawi musdemi mi acciri sabu Allah sabu jokkere ma endam
mi acciri fof alhamdulillah kadi min ko min foti yafnade mo alhamdulillah hagge ɗe balɗe ko tonngumomi mi haaldata e makko aɗa yarlo aɗa yaafo aɗa accanami hagge no feewi machallah gati komi joom suudu ma machallah ko min jogui droit yafnade machallah kala ko jaggunomi woppi machallah jarama on jarama mi weltima no feewi boom an sa paari jaari birikaji ɗo ƴeewa tisi moƴƴo jooɗɗo kadi hoto yurmomi de min mi yurmetaki min hoto yurmomi de ƴeewa tisi jooɗɗo ko jari fof mi sooda ala deɗam mi yiiɗa fawdemo ɗum non kadi e ñamele kala ko cohluɗa dal e julde nde haali haalanam anani Seydou an hoorema kala ko cohluɗa yiino no ala ha min mi hoto jurmode kam min mi yiiɗa yurmede min mi yiiɗa yurmede mi yurminaki min allo yiiɗa yurmede téléphone ceerno Mody ay joni joni Abou Thiamé on de Seydou Bane namdoma ha gendarmerie